الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe hoorɓe heɗotoɓe radiotul dubango e hartallo oɗon gonde ɗiɗo groupe whatsapp groupe ya ayyuha alladhina amanu ya ayyuha nnasu ttaqu rabbakum istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum naneteɗon ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar ko ɗum heɗete ɗiɗo groupe allahumma salli ala muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ko ɗum ɗo jangtete e ɗiɗo groupe aji enɗam ne jokke ɗon ene ɓuuri ɗon taƴaka bandiraɓe sehilaɓe ɗiɗo groupe aji mbaɗi barke kono groupe aji hoto taƴam jungo horo helam keeci horo waɗam ni en arga e kumbam hiiri noon la ilaha illallah ɗum ne ɓamta leñol ɗum ɓamtata leñol hande ko aljuma ceerno ousmane ba no jetteɗa ba pullo a ndeddani nde ustima seeɗa batiraji ma koko mbaɗi faible connexion mami waɗi chargeur jilɗe kam chargeur samsung mbale batiraji ne poora koye korka wona bandiraɓe sehilaɓe lewru jurum jewten kaalen qur'an كالن المصطفى كالن أبو بكر كالن سبابة الله سبيبة والسابقون الأولون من المهاجر والأنصار اتشوبا يبقى جنة جفو وني المصطفى صلى الله عليه وسلم كلا غنجوما إن شانئك هو الأبتر غنجوما ميداما مجوكا كيما ومن تجيرو بندرام سيلان ويلين يلان فوقو ناتت الجنة هاي دي تشالينو بيبي يا رسول الله هل تشالو هونو ويدفتي من ناتي الجنة مدفتاكي مسلم bandiraɓe alhaali woni mawlide ko darnede miije ɗe ɗiɗo bambuji nikle fof ko jogori fusde ɗiɗo états uji fof koko jogori yande ɗeɗo maaje fof goddata jeygol ɗiɗo laabi ɓeɗo yimɓe fof ko maayoɓe ɗiɗo gaz uji fof bandiraɓe hoto paanɗen mum ɗiɗo pamuji jara takawuji jana kaaƴe umo ɗo enne ko alhaali mawɗo bandiraɓe sen ñande hen muynowo hoore ranwa yewmo yeeji alwildade shiba bebbe wonta nayejo bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadu rasulullah kala manto hoore mum o anda lakara o anda allah waɗi simore men hande haɗen patun ko waqi'a oɗo alhaali jogoɗo kewde wama adraka mal waqi'a ñande yumma doga baba doga cukalel doga debbo doga jebbo la ilaha illa yimɓe fo goto fo horam so tremblement terre waɗi so leydi yirɓi yimɓe fo jaltan doga ɓe jalta ɓonnaki comci ɓe ne jalti shorto ɓe ne kaddi ɓe kaddaki ɓe ɓalli ɓoli allah mun hulde so aduna yirɓi noon liital wuttama noon ummitiɓe ummima yimɓe adiɓe watti jinneji so ummima noon يتيم كو الحالي مولو بندرا بسهيلا نعم هذا من ياتو جوزمان جولنا المصطفى صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما woni borodo ko dum ya al mustafa awiyani sallallahu alaihi wasallam on yo woddu tawada korko ya faaka o tawa korko o yenten zero bandirabe seylam on bonira ko gurde jinnabe mum o liggaki o gollanaaki be o yurmaaki be o nyamminani o hottaaki o hettinani be hawma yona hande aljanna be nanani aljanna e do perte e nam perte ko nado jengol ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين ألا ذلك هو الخسران المبين on perti dandaɗo non e jengol waɗina jengol nanna aljanna sabu jurmi Allah hoɗo gañi heddi fof pertude فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور أدلو كفونتي بندرا بسيلات نجتن الله كن جولبه ñede darnge
adam wiya yo ƴettu faaɓe jengol ujunere fof temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e jeenayi ko jengol payi bandiraɓe sehilaa sahabaɓe kuli nelaɗo wi mbaɗon kono leeɓol oɗon gandi ngaari ɓaleeri kurum leeɓol gotol dane won ene woni hen ko noon mbaɗen leƴƴi enen julɓe ken seeɗa enam wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluka an sabila wa kathirum wa qalilum minhum yettoɓe allah ko seeɗa walakin aktharnas la yalamun la yaqilun ko ɓuuri hewde yimɓe wona julɓe allah suɓi en waɗen julɓe en jettata allah ndewen e holon almustafa sallllahu alayhi wa sallam juule nelaɗo gotol allah juule ma laabi sappo kenen tan janggo ayaji ɗe en keñaki bismillahi rahmani rrahim ida waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بندرابي الواقع كنيا درجة بندرابي سيلا لا إله إلا الله الذي فيومئذ وقعت الواقعة يعني الحال وكوا يعني لير الوتا كبه جنجانا بومو جنجونا asman sama kode tagge lewru tagge nange tagge galaxije maaje gonta jeygol duppiro jeygol yibbe fo ummo la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله نجابوا لي الله هذا نيالوم ما أرد من قد يبقى فو نجابوا يعني هاي كوتو واوا صلاة بندرا بسيلة هاي كوتو صلاة هند أسليم جولد أسليم سكاد أسليم وردد أسليم كاركو شلدا هند جنگ صلاة هو بندرا أسليم جاكو عندنا أوي مين أوي أنا جودم je peux كمين تن تتواي تن هاي هوري ماتن جنگ وهي كور جابرا كو بندرا بسيلان كور حالتا الله كور حالر وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل الظلم اي قد الشرك وبورام فلا تسمع الا همسا يعني كوكو نيوبته جيت كاغا ورنيende ara kopi ara dande ara nonorde wala hawla wala quwwata illa billah la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ngal do kattal dandar neddo bandirabe sehilabe sa'ala sa'ilum bi'adhabin waqi' للكافرين ليس دافع بيدو ديدو بومبوجي ديدو بانكوجي ديدو اوتوجي ديدو افيوناجي بيدو باترونيبي بيدو موبي ايوا نينا غور مولانا سنا الله لمن الملك اليوم لله الواحد القهار اين الملوك هوت لامبي غودي هول باترون غودي هوت ييمبي غودي هوت غروم بوني غودي هوت جوم كاليس هاي غور جابوتا كو بندرا بسيل موني كو الله غوتو بندرا بسيل او تاغالي دي اسمان او هور لامبي مون هاي غور جابوتا كو بندرا بسيل الله الحي القيوم بندرا بسيل نعم خافضة رافعة oɗon gandi ñande darnge ɓeɗo ɓamte ɓeɗo telline oɗo mawnirano to aduna ɓernde makko juulo ala hen porka ala hen qur'ana ala hen sakkade ala hen ko mawnikiraɗo wonno hen ko hasidaɗo wonno hen ko ñoore wonno hen ko liggadimi wonno hen ko yawadimi wonno hen o fotani e mbubu toon aɗa yiya neɗɗal mangal so aɗa yimɓe fo daro hay paɗe makko o yiɗa mema paɗe yimɓe so ari darnge omo foti no nene bere allah e makko hoyite e forme neɗɗo o moye nene bere ni so firawna en coggama yimɓe jaɓɓamo sabu ko mawnikini ɗum on mo ko foti e nene bere woni ɓernde e mawnikiran o natta aljanna bandiraɓe sehila oɗo miskino so ari so haali e goto heɗotako hay so haali kanŋe o haali kalis e goto heɗotako ɗon no ala kanŋe o ala kalis so ƴemi o rokketake
so ñamni mo ñamletaake so ari e goto ummotaako taw non to Allah so wi ya Allah ya Rahman ya Rahim o ñaagaki mbuɗe buɗɗiɗe Salem bi Abdullah ibn Umar omo woni ɗo Kaaba ɗo lamɗo gorimo Salem on ko cohluɗa mi rokkuma on jaafoɗa ha jaltan Kaaba ɗo mi wawa haalde ɗo henne ko wona duwaw ɓe jalti o Salem joni non ñaago ko jiɗɗa ko o yimo ko gueɗe aduna walla gueɗe laakara o gueɗe aduna o wi ɗo ɗo Kaaba ɗo joom aduna mi ñaagaki ɗum aduna an mi ñaagoma aduna ko ni ɓe mbano bandiraɓe sehilaɓe aduna ko bolle puyɗe nela sala woni o wi hato hunde aduna Allah yidma hoto hunde ko woni juuɗe yimɓe jetma aduna way kono jiiba ni sa foɗidira yimɓe ɓe garma jiiba noon ko dawaɗi poɗnirta ɗum bandiraɓe sehilaɓe so aduna fonna to Allah e wibje mbubu kefere yarta ɗo ndiyam kefere neɗɗo e julɗo porendi aduna ɓe daña debbo o daña oro o daña galil o daña kono noon Allah yidde diine yidde Qur'an yidde korka yidde leylatul qadr ko juuɗo tan jeeyi ɗum bandiraɓe sehilaɓe enam dhaqa ta'ma al-iman o meeɗi dakami imanaɓe on belaɗo Allah woni joomum nelaɗo Mustafa sallallahu alaihi wasallam woni annabam islam woni diinum oɗo ɓerdum ne welti bandiraɓe sehilaɓe sabu dhicre non ɗon alladhina amanu wa taqma'innu qulubuhum bi dhicrillah ala bi dhicrillah tatma'innul qulub weltinto ɓerde ko jantade Allah no américain o wini nde Allah woni e vocabulaire mbattumi wiide Allah nden mi wiyata noon mbattumi wiide noon ko ɗon beltotoɗa bandiraɓe sehilaɓe afaman sharaha Allah sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi mo ɓerdumi welta islam on koye leeral Allah woni bandiraɓe sehilaɓe enam lawol Allah sirat mustaqim o enam ñande hen ɓeɗo ɓamte ɓeɗo koyne bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadou rasulullah ceerno Ousmane ñande ko kewi so leydi yerɓi leydi yerba kala ko waɗa e nder leydi yalta ɗum ko ñoore ɗum ko wargo ɗum ko fejite ɗum ko guyke ɗum ko jamfa ɗum ɗo fof yalta warnan ko Allah wi idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره لا إله إلا الله محمد رسول الله so leydi yerɓi kala ko wonno e nder leydi ko waɗa e nder leydi ko waɗa e dow leydi jamfaji ɗi ŋoɓali ɗi gujjali ɗi fof feeñe bandiraɓe sehilaɓe yawma tubala sarair ñande hen sirru o sakto o kono julɗo noon Allah surma e aduna o surma e lakara sa suuri julɓe cuurɗa ñande hen bandiraɓe sehil miijoɗen sernaɓe men almuɓe men waliyaɓe men annabaɓe men yimɓe fof nder he goto ɓonɗaki comci ɗidoto ɓonere comci fof ko annabi Ibrahima Khalil Rahman yimɓe Aisha ya Rasulallah rewɓe ene ƴeewa worɓe o wi Aisha hay goto ƴewata goɗɗo o goto o waɗa ko hoore mum la ilaha illallah muhammadou rasulullah neɗɗo wiya ɗum tan ko woni ñande hen ko Allah haalni leydi neɗɗo ko aw heelaha yimɓe garda mbaɗi groupe aji goto fof hooram on mo peesirɗe mum teddi on malama on mo peesirɗe mum koyi o boorama ɗum noon hebbin peesirɗe ma subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ñande hen ceerno Ousmane yimɓe ko pelle tati la ilaha illallah ɓeɗo ko ñaamo ɓeɗo ko nano ɓeɗo ko booraɓe ɓeɗo ko malaɓe yo Allah waɗa mine malaɓe bandiraɓe sehilaɓe enam sen ɓuuri ha janggo kala ndeɗo pelle bandiraɓe sehilaɓe fa ashabul maymanati ma ashabul maymana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama wassabiquna assabiqun joom danduyen joom daɗɗe ɓen jeeyi subhanallah ɓen jeeyi korka ɓen jogui Qur'an ɓen jiiɗi Allah woni yimɓe e jiɗi neɗɗo noɓe jiɗir Allah ni walla ɗum ɓuuri jiɗ noɓe jiɗir neɗɗo woni ɓuuri noɓe jiɗir Allah ni eɓe kaɓo saabu neɗɗo o eɓe tekkodire eɓe taƴodire eɓe mbadde hunde foof so Allah wiya musataɓe bandiraɓe sehilaɓe o minan nasi man yattahidu min duni andada yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah joom diine en joom islam en eɓe jiɗi Allah Allah ne yiɗiɓe yuhibbunahum wa yuhibbunahum yuhibbunahum wa yuhibbunahum adillatin ala almu'minin aizatin ala alkafirin
ko hefere ɓe ko juɓe sembe eɓe newani julɓe eɓe jiɗi julɓe eɓe korsini julɓe eɓe jokka julɓe yo Allah waɗe jokkoɓe julɓe bandiraɓe sehilaɓe so weeti janggo ma won mo weernani ma won mo hirani ma won juftoɓe lakara ma won dawɓe aduna bandiraɓe se aduna ko ni kulle yawmin hum fi shan hande oɗo ñawo hande oɗo sella hande oɗo rokke hande oɗo maaya hande oɗo jibine subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin